أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي فوضت الأمور جميعها إليك، فدبرها بما شئت والطف، وسلمني اللهم يا رب واحمني، وخذ بيدي وامنن وجد وتعطف. ثم أما بعد، قال السلطان الناصر لدين الله والآسر الكاسر لأعداء الله سيدي أبو حفص عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا به في الدارين آمين: إن الهدى في الذكر والسنة قط، وما اهتدى المعرض عن هذين قط. ما دون الأئمة الأعلام تفسير هذين به يرام، ومنهما تحقيق ذا يرام، ومن خلا عن واحد يلام، وجامع الكل هو الإمام في أي عصر كان. والسلام. Seydi Tall. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, bisimilla mooɗon, eɗen njannga deftere meɗen wiyeteende Naylul Ulumi. Ene jeyaa e wasiyaaji seerenɓe amin, wasiyaaji mawɓe amin. Ɓe mbii, saɗa jannga deftere, fuɗɗoro ɗerewol gadanol. Ɗerewol gadanol wonaa so a hippitii deftere nde, de alaa. Ko gila boowal deftere ga, gila ŋaro deftere ga, ete ƴeewa ko winndi heen. Nde ɗo deftere nde wiyetee ko Naylul Ulumi. Naylul Ulumi firti ko dañde gannde, dañde gannde. Ɗum woni Naylul Ulumi. Deftere nde waɗi ɗum ko Ibrahim El Mali. Min winndi deftere nde, mi winndi deftere nde jooni ene wona duuɓi 16. Gila 2009 mbinndumi deftere nde. Mi waɗi heen taaliq basit, mbiɗa joganii deftere nde sharhu mawɗo, kono sharhu mawɗo o gasaani taw. Jooni taaliq mo mbaɗmi heen o, on tan ƴeewaten, carhinen ɗum, carhinoren no newori, no ne faamnori, mbela ma gooto fof dañ heen faamuya. Mbaasen luggiɗinaade, mbaasen woɗɗikinaade, mbaasen sakkito e hankadi nam jiiɓde masalaaji alaa. Kaaliren no ne newori, eno faamnori, eno weeɓiri, eno gooto fof ne, taw kala keɗiiɗo ene daña heen geɗal, inchallahu taala. Deftere nde wiyetee ko Naylul Ulumi. Naylul Ulumi firta ko dañde gannde. So a wii Naylul Ulumi, a forti nun o, ene moƴƴi. So a wii kadi Niilul Ulumi, Niilul Ulumi kadi ene moƴƴi. Niilu ko caangol, caangol ene e Misra ene wiyee Niil, Niil gannde. So a wii Naylul Ulumi ene moƴƴi, so a wii Niilul Ulumi ene moƴƴi. Bismillahi, mi yima baytuuji ɗi, caggal mum ndewen heen. Muqaddimatul kitaabi, ngardiindi deftere nde. الحمد لله المحيط بعلمه للعالمين مدبر فعال، ثم الصلاة على النبي وآله ما ديمة فوق الثرى تنهال. الحمد لله المحيط بعلمه للعالمين مدبر فعال، ثم الصلاة على النبي وآله ما ديمة فوق الثرى تنهال. والآل والأصحاب ما قطرت ندى فوق الزهور وما تلألأ آل. والآل والأصحاب ما قطرت ندى فوق الزهور وما تلألأ آل. هذا وإني قد طويت طفولتي في العلم أطلبه ولا تأزال. هذا وإني قد طويت طفولتي في العلم أطلبه ولا تأزال. وجمعت في طلب العلوم فوائدا مما جناه الحل والترحال. وجمعت في طلب العلوم فوائدا مما جناه الحل والترحال. ونظمت عقدا جامعا لجواهر ليزيل منها جيده المعطال. ونظمت عقدا جامعا لجواهر ليزيل منها جيده المعطال. أهديه للأحباب نظما غاليا من قبل لم يسبق إليه خيال. أهديه للأحباب نظما غاليا من قبل لم يسبق إليه خيال. سميته نيل العلوم تفاؤلا بمراتب هي للرجال كمال. سميته نيل العلوم تفاؤلا بمراتب هي للرجال كمال. والله أسأل أن يسدد خطوتي ويعينني ويعمني الإقبال. والله أسأل أن يسدد خطوتي ويعينني ويعمني الإقبال. Ɗum woni muqaddimatu deftere nde. O wi, alhamdulillahi, denndaangal jettooje ngoodanii Allah. Almuhiiɗu, Allah piiltiiɗo, bi ilmihi, fiiltorii ganndal mum, lil aalamiina, kala ko wonaa Allah woni winndere nde. Ganndal Allah ne fiilti denndaangal winndere nde. Alhamdulillahi, jettooje ngoodanii Allah. Almuhiiɗu, piiltiiɗo. So a welaama mbiya almuhiiɗu, so a welaama mbiya almuhiiɗi. So a waɗi almuhiiɗi ko naatu. So a waɗi almuhiiɗu ko maqɗu, huwa almuhiiɗu, kanko woni piiltiiɗo o. Alhamdulillahi, denndaangal jettooje ngoodani Allah almuhiiɗu, piiltoriiɗo bi ilmihi, ganndal mum, lil aalamiina, wonande winndere nde fof. Ganndal Allah fiiltiima winndere nde fof. Wa ma ya'zubu an rabbika min misqali zarratin fil ardi was sama, wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum, ma farratna fil kitabi min shay. Huunde fof Allah ne anndi. Allah ne anndi huunde fof. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Mudabbirun, ko pewjanoowo, fa'alun, ko baɗoowo, lil aalamiina, winndere nde. Lil aalamiina o ko jarru e majrur, tanaza'ahu kullun min al muhiidi wa min al mudabbiri wal fa'al. Mudabbirun lil aalamiina, fa'alun lil aalamiina, muhiidun bi ilmihi lil aalamiina. Lil aalamiina o ko jarru e majrur, jarru e majrur o ene fooɗondira mo geɗe tati. Al muhiiɗu o ene yiɗi waɗde mo jarru e majrur yowito e muɗum. Mudabbirun o ne yiɗi waɗde mo jarru e majrur yowito e muɗum. Fa'alun o ne yiɗi waɗde mo jarru e majrur yowito e muɗum. Al muhiiɗu bi ilmihi lil alamin, mudabbirun lil alamin, fa'alun lil alamin. O itti al mudabbiru lil alamin, al fa'alu lil alamin hanno wonde. Kono noon o itti heen alif e lam o, batte yimre nde itti heen alif e lam o. Alhamdulillahi, denndaangal jettooje ngoodani Allah. Al muhiiɗu, Allah piiltoriiɗo bi ilmihi, ganndal muɗum, lil alamina, denndaangal binnde ɗe. Mudabbirun, ko pewjanoowo, lil alamina, denndaangal binnde ɗe. Fa'alun, ko baɗoowo, kanko watta, lil alamina, denndaangal winndere nde. Kala ko o yiɗi ko ɗum o watta e winndere nde. Ɗum woni jimol gadanol. Summa salatu, refti juulɗeele, ala nabi, yo wone dow annabi, wa alihi, e koreeji annabi. Ma diima tun ɗoon to Demba Gariire woni toɓo manngo, tan haalu ene waanjo fawqa sara e dow leydi. Juulɗeele e kisal yo wone annabi e koreeji annabi, ɗoon to toɓo manngo ene toɓa e leydi he. Summa salatu, refti juulɗeele, ala nabi, yo wone annabi, wa alihi, e koreeji annabi. Ma diima tun ɗoon to Demba Gariire woni toɓo manngo, tan haalu ene waanjo, ene yurto fawqa sara e dow leydi he. Wal ali, o juuli e koreeji annabi. Summa salatu ala nabi Muhammadin, wona wa alihi. Summa salatu ala nabi Muhammadin, wona wa alihi, mi juumi. Summa salatu ala nabi Muhammadin, ma diima tun fawqa sara tan haalu. Wal ali wal ashabi, wal ali wal ashabi fuɗɗo arde. Summa salatu ala nabi Muhammadin, ma diima tun fawqa sara tan haalu. Wal ali wal ashabi ma qadarat nadan. Wal ali, juulɗeele ɗe yo wone koreeji makko. Wal ashabi, wona e sahaabaaɓe makko. Ma qadarat nadan, ɗoon to meesere ene toɓɓita, fawqa zuhuri, dow piindiiji. Meesere ko toɓoyal garoowal jamma, leppeendi. So a fini subaka, a yehi e huɗo, a naati e ladde. Leppeendi ndi tawata huɗo ko ne leppi, ene leppina koyɗe ma, ɗum ɗoon wiyetee nada. Ɗum ɗoon, ɗoon to ene jippoo e dow fleuruuji. Juulɗeele yo ngon e koreeji annabi, e sahaabaaɓe annabi. Wa ma tala'la, e ɗoon to ene ɗelña, ene jalba. Alun, ko wiyetee merere. Merere ko saɗa yaha ladde, ko coynotoɗaa ene wayno ndiyam, taw wonaa ndiyam ko. Minen ko merere min mbiyata ɗum ɗoon. Ɗoon to merere ene jalba, juulɗeele e kisal yo wone annabi. Wal ali, e koreeji makko, wal ashaabi, e sahaabaaɓe makko, ma qadarat nadan, ɗoon to meesere ene toɓɓita fawqa zuhuri, dow fleuruuji. Wa ma tala'la, e ɗoon to ene jalba, alun, merere. Ɗiɗo baytuuji tati, so a ƴeewi ɗiɗo baytuuji tati, ko geɗe tati haala e majji, ma walla geɗe nayi haala e baytuuji ɗi. Geɗel gadanel ngel fof ko Allahu muhiɗun bi ilmihi, ganndal Allah ngal ko muhiɗ, ganndal Allah way kono geec ni. Allah haali ɗum e nder Qur'aana, "Wallahu bi kulli shay'in muhiɗun, ala innahu bi kulli shay'in muhiɗun, wallahu min wara'ihim muhiɗun." Allahu siforiima hoore muɗum wonde ko piiltiiɗo, ganndal makko ngal fiiltii gannde ɗe fof. So en nduttiima e hadis kadi, nde Sayyidina Khadir wonde Annabi Muusa, aɓe nder laana, colel ari jooɗi e dow fonngo laana he, siki e maayo ngo. Nde siki e maayo ngo nde, Annabi Khadir wi Annabi Muusa, "Ma ilmi wa ilmuka wa ilmul awwalina wal akhirina fi ilmi Llahi illa kama yanquru hadha al usfuru min hadha al bahri." Ganndalam e ganndal maaɗa e ganndal adinooɓe meɗen e aroyooɓe caggal meɗen fof so renndi e ganndal Allah, way ko hono nduɗo foondu, nduɗo soyndu, ngel ɗo moolotel ko siki e maayo ko, gannde meɗen ko noon mbaade e ganndal Allah. O nanndini ganndal Allah e geec. Ganndal Allah wadde koko fiilti huunde fof. Ɗum ɗoon ene ɗoon. Ganndal Allah, alhamdulillahi al muhiɗu bi ilmihi, ganndal Allah koko fiilti gannde ɗe fof. Refti heen ko ganndal Annabi. Ganndal Annabi nokka ko e ganndal Allah. Hono no ngannduɗaa toɓo immorto ko e geece ni. Toɓo ko toɓata e meɗen ko, ko duule njahata ƴeegoya e maayo, fuɗɗo toɓde e meɗen. Won annduɓe yaaruɓe ɗum ɗoon, ko ɓe njaari ko, jooni ganndal tabitini ɗum ɗoon. Toɓo ko toɓata e meɗen ko, duule njahan ƴoogoya e maayo, fuɗɗo arde toɓa e meɗen. Nden noon ganndal Annabi ngal Ko demba garire toɓo, toɓnde e dow dendengal tagore nde. Summa salatu refti julɗele ala nabi, yo wone annabi Muhammadin biyeteɗo Muhammad. Ma dima tun ɗon to dema garire. Tan haalu ene wanjo fawqa sara. Nden noon gandal Allah ko geec. Gandal annabi ko dema garire ƴiwonde mawnde, ƴoggunde e on ɗon geec toɓe dow windere nde. So ɗum ɗon yawti wal ali wal ashabi, gandal koreji annabi e sahabaɓe annabi, ɗum ɗon ma qadarat nadan, way kono mesre nde ganduɗa ene toɓa e dow fleuраji. Ko gandal joɗngal ngal ganduɗa yettaki toɓo ngo hewde, kono kañum ne ko leppendi ndi ganduɗa ene leppina leɗɗe, ene leppina puɗi so weeti. Gandal mesre, gandal sahabaɓe ɓe, alul bayti en ɓe, so waddama e gandal annabi, way kono mesre waadi e dema garire toɓo ni. Gandal annabi so waddama e gandal Allah, way kono toɓo waade e geece ni. Ɗum ɗo fof so yawti ɗen gande tati so jawti ko ɗen woni gande. Wama tala ala a alu e ɗon to merere ene ɗelña ene jalba. Merere ne ko gandal, gande keddiɗe ɗe yimɓe jogiiɗe ko jiidane gande alul bayti e sahabaɓe nelaɗo Allah. E ko jiidane gandal nelaɗo Allah, e ko jiidane gandal Allah. Gande goɗɗe jogaɗe ɗe mbay kono gandal ngal ganduɗa ko merere nde ganduɗa aɗa soyno ɗum cikka ko hunde, sa are mum tawa wona hay hunde. Gande keddiɗe ɗe so mbaddama e gande alul bayti en, mbaddama e gande nelaɗo Allah, mbaddama e gandal Allah, wayata kono merere waadi e mesre, mesre waadi e toɓo, toɓo waadi e geece ni. Nden noon o haali gande nayi ɗe fof. Gandal Allah ko muhiɗu, gandal nelaɗo Allah ko dimatu, gandal sahabaɓe e alul bayti en ko nada, gandal ko jiidane ɗeɗo gande tati, ko alu, ko merere nde ganduɗa aɗa soyno ɗum cikka ko gandal, sa ari e muɗum tawa wona gandal. Allah ene haali ɗum ɗon e nder Qur'ana, "Ya'lamuna zahira, walakinna aksara nnasi la ya'lamuna, ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafiluna." Ɓe gandi seeɗa e gandal, ko ɓe gandi ko wona gandal, nde wonno gandal maɓɓe ngal haaɗi koye aduna tan. Nden noon gande ɗe peccima nayi. Gandal Allah ne toon, ngal ko muhiɗu. Gandal nelaɗo Allah ne toon, ɗum ko dimatu, ko dema garire. Annabi ne haali ɗum ɗon e hadis, "Masalu ma ba'asani Allahu bihi min al huda wal nuri ka masali ghaysin kasir." Annabi wi ko addi ko way kono toɓo heewngo ni, on hadis ene Sahihul Bukhari. Nden noon gandal Allah ko muhiɗu, koko filti ko maayo. Gandal nelaɗo Allah ko toɓo, ko dema garire. Gandal sahabaɓe e alul bayti en ko mesre ndene fawo e dow fleuruji. Gande goɗɗe goɗɗe ko wona ɗen ɗon gande ko way kono merere ni, sa are mum cikka ko gandal, taw noon sa yettima e muɗum tawa wona gandal. En mbiyani ɗe moƴƴani de, ala, gande keddiɗe ɗe won ko nafata. Kono ko so ɗe mbaddama e gandal Allah, so ɗe mbaddama e gandal nelaɗo Allah, so ɗe mbaddama e gandal sahabaɓe e tabi'ina en, ɗe mbayata kono merere waade e mesre, mesre waade e toɓo, toɓo waade e maayo. Haza, o wi so ɗum ɗon yawti. Haza firtata ko intiqal min kalamin ila kalam. Haza huwa alhasilu, ko ɗum ɗo woni ko gasi. O fuɗɗorima julde e Allah, ndo o fuɗɗorima yettude Allah, o juule e nelaɗo Allah, o yurminima e dow sahabaɓe alul bayti en. Haza, o wi so ɗum ɗon yawti. Haza huwa alhasilu. Wa inni ganda min, qad tawaytu dufulati, mi taggi cuka kam fuf fil ilmi e gandal. Cuka kam fuf gasi ko e gandal. Atlubuhu, mbeɗi ɗaɓɓa gandal ngal jamma e ñalawma. Wala ta'azalu, la ta, ko la, ta utta, ko la tan, ta utta anisi naati hen. Wala ta'azalu, ha joni mi serani, mbeɗi ɗaɓɓa gandal ngal. Nde wonno anduɓe ene mbiya, "La yazalu rajulu aliman ma talaba al-ilma. Fa idha dhanna nafsahu aliman faqad jahila." Neɗɗo serata ene woni gando ɗon to omo ɗaɓɓa gandal. Ñande o sikki o woni gando nde fo o wonti human binde. Haza ko ni yaari, wa inni min, kaalowo ɗo e to o qad tawaytu dufulati, mi taggi cuka kam fo fil ilmi e gandal. Atlubuhu, mbeɗi ɗaɓɓa gandal ngal. Wala ta'azalu, ha joni mi serani mbeɗi ɗaɓɓa gandal ngal. Deftere nde waɗi ko wa lastu azalu, lastu azalu ene sella de, kono noon ko shazzu seeɗa. Mbiya la ta'azalu ɓuri wonde ɗemngal arabe ɓe. Wala ta'azalu, ha joni mi serani mbeɗi ɗaɓɓa gandal ngal. Wa jama'atu, mi rendini fi talabil ulumi e ɗaɓɓude gande, fawaidan, fa'idaji ha kewi. Fa'idaji ɗi mimma janahul hillu, ko jooɗogol faggiti, wattir haalu e ɗanngal. Mi janngi mbeɗi jooɗi e wuram, mi janngi mbeɗi ɗanni. Ɗanngal ngal e wuro ngo fof ko ndenndidi ko, ɗum ɗon ndenndinmi mbaɗmi yimre. Wa jama'atu, mi renndini fi talabil ulumi e ɗaɓɓude gannde, fawaidan, fa'idaji haa keewi, mimma janahul hillu, ko koɗugu faggiti, ko hoɗde faggiti, wattar haalu e yaade, ko yaadu faggiti e ko koɗal faggiti, Ɗum ɗon fof mi renndini e muɗum faa'iidaaji, mi waɗi ɗum yimre. Wa jama'tu, mi renndini fi talabil ulumi e ɗaɓɓugol gannde fawaa'idan faa'iidaaji. Mimma immoraade e ɗum, janahu ko renndini ɗum alhillu, koɗaagu, wa tarhaalu e ɗanngal. Wa nazamtu, mi yuɓɓi iqdan, cakka, jaami'an. Cakka ka ene renndini li jawahirin ñaaƴe lu'lu'eeje haa keewi, li yazina minha, mbela ma sinku hoore muɗum e heen, jiidahu daande muɗum, almi'ɗaalu ɓolɗuɗo daande. Kala ɓolɗunooɗo daande, kala mo anndaano ganndal so janngi yimre nde, ma anndu ko woni ganndal so Allah jaɓi. Wa nazamtu, mi yuɓɓi iqdan cakka, jaami'an renndinka li jawahirin kaŋŋeeji, woni lu'lu'eeje jalbooje, li yazina minha, mbela ma sinkor ɗum ɗon jiidahu daande muɗum, almi'ɗaalu ɓolɗuɗo e cinkal. Almi'ɗaalu ko min aɗala ya'ɗilu, neɗɗo mo ngannduɗaa ɓolɗi, mi'ɗaalu ko mif'aalu min al adli, ɓolɗude. Wa nazamtu, mi yuɓɓi iqdan cakka jaami'an renndinka li jawahirin kaŋŋeeji, li yazina minha, mbela ma sinku e majje, kanƴe kaŋŋeeje ɗe, mbela ma sinku e majje kanƴe jawahiruuji ɗi, mbela ma sinkiru ɗum ɗon jiidahu daande muɗum, almi'ɗaalu ɓolɗuɗo e cakka, ɓolɗuɗo e koltu. Uhdihi, mbiɗi hokka deftere nde, mbiɗi nelda nde, mbiɗi waɗa nde kado lil ahbabi, wonande yiɗɓe am. Nushan, ene woni laaɓndeeru, ghaliyan, laaɓndeeru poorɗo. Min qablu, ko adi, lam yasbiq ilayhi khayalu, miijo fof adaaki e nduɗo laaɓndeeru. Winnduɓe e ganndal ene keewi, kono noon njogorɗen winndirde ni, hay gooto meeɗa winndirde noon e ko njiiɗen e defte. Uhdihi, mbiɗi nelda deftere nde, mbiɗi hokka nde, lil ahbabi, wonande giɗiraaɓam. Nazman, ene woni nushan, mbiyammi, nushan ene woni laaɓndeeru, ghaliyan, laaɓndeeru poorɗo. Min qablu, ko adi, lam yasbiq ilayhi, adaaki e muɗum khayalun, fayalo. Fayalo fof meeɗa miijaade ganndal ene haalire no njogorɗen haalirde ɗum ni, fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Sammaytuhu, mi inniri deftere nde Naylal Ulumi, dañgol gannde, ma walla Niilal Ulumi, caangol gannde. Tafa'ulan, malkinoraade, bi maratibin, martabaaji. Hiya, ɗin ɗon martabaaji, kamalun, ko timmal, lirrijali, wonande worɓe. Nde wonno worɓe pooɗanto ko dañde gannde. Mi wi deftere nde dañgol gannde, mbiɗi malkinori mbela ma Allah wattam e annduɓe ɗen ɗon gannde, mi yanta e worɓe ɓe ngannduɗaa ko timmuɓe sibi ganndal muɗum en. Sammaytuhu, mi inniri deftere nde Naylal Ulumi, Naylal Ulumi, dañgol gannde. Tafa'ulan, sibi malkinoraade, bi maratibin, martabaaji. Hiya, ɗin ɗon martabaaji, kamalun, ko ɗi timmal, lirrijali, wonande worɓe. Wallaha as'alu, ko Allah noon ñaagiimi, an yusaddida, nde o foccata, khudwati, pele am, o dandami e fergitaade e taataade. Wa yu'inani, o wallami, wa ya'ummani, huɓtidanami, al iqbalu, jaɓgol Allah. Jaɓgol Allah e huccugol tagoore nde huɓta to am ɗo, sibi barke Allah e nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam. Wallaha as'alu, ko Allah ñaagiimi, an yusaddida, nde o foccata, khudwati, pele am, mi wasa taataade, mi wasa fergitaade. Wa yu'inani, mbiɗi ñaagi Allah yo wallam. Wa ya'ummani, huɓtidina e am, al iqbalu, jaɓgol, Allah jaɓanami. So waɗa yimre nde kadi ko yimre jaɓaande, mbele ma yimɓe njanngunde, naftoronde, mi daña baraaji muɗum aduna e laakhara. Wallaha as'alu, ko Allah ñaagiimi, an yusaddida, nde o foccata, khudwati, pele am, wa yu'inani, o wallami, wa ya'ummani, huɓtidina e am, al iqbalu, jaɓgol Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗen ñaagi Allah, yo Allah naftir meɗen ko woni e muɗum. Oɗon mbaawi janngude, ndeftoɗon, kala toon paamaani heen, naamnitoɗen, nawren ndaani seeɗa seeɗa haa deftere nde yettoyo so Allah jaɓi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.